jam hira mon bandiraɓe sehilaɓe heɗitoɓe radio Jolsa e garti yewde ñalawma alhamisa capantati lewru mai hitan ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi addan ɗon habaruji mon e ɗemgal pular ɗum noon habaruji men guiɗirɗen ko toon to États-Unis mbinon nane kikiɗen wayno ko kanko président walla ancien président Donald Trump ñawore nde wonno toon to New York ene wayno ko ñawore nde yalti hande hono kamɓe jury ɗum noon ko yimɓe sappo e ɗiɗo subanoɓe guila ñawore nde fuɗɗotonde pour heɗade ko haalate ko ɗum noon ko procureur ko haalata e kamɓe défense kadi koɓe kalata ko fati kanko Donald Trump ko takka kaalisaji ɗi o yiɓi ɓeɗon rewɓe kadi ɓe wonduno ɓeɗon rewɓe kadi ɓe fijuno kanko hoore makko ɗum noon ɗumnadi ka hande no procureur haaliri ni ko wondi ko ɗiɗon kaalisa o yoɓiri ɗumen ko pour beele kala ko woni histoire ko fati saltiyagal wiya pour fati makko ene wasa yaltinede nder temps moɓe gone campagne o ɗum ko fati woteji ɗum noon ko pour beele ne wasde bonnude inde makko ɗum noon koɓe no mbiri ni ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kaɗaɗe eko fati luwaji élection ngaji États-Unis ñawore nde no wano wadde foof hande woni ko yalti hande kamɓe sappo e ɗiɗi jury ɓe ene woni kamɓe foof ɓe jaaɓi wonde ko kanko Donald Trump ko kanko tooñi ko takka ko gueɗe kene wona capantati e nayyi toɓɓere hen foof ne wawi sogdema au moins kene wona duuɓi nayyi ko wawi wonde foof ene wayno ko kamɓe jury ɓe kadi kamɓe foof kadi ɓe dokkama kayit pour ƴewde goto men foof yo jaabo est ce que kañum hoɗum ne jeeya e jaɓɓi ɗum ɗon noon ko kanko avocat makko kanko Donald Trump ne yaguino ɗum ɗon wawi wonde ko kamɓe jury ji ɗi sappo e ɗiɗi ɓe foof ɓe mbawi tengtinde wonde ko kamɓe foof jamdir ɗum ɗon siftinde ɗon tan ko sappo e ɗiɗi ɓe kadi ne wonno yimɓe jeegomoɗoɓe kadi wondunaɓe mabɓe ɓeɗon koɓe mbiyete ko alternative ɓeɗo foof caggal muɗum wono kanko ñawowo juge marchand wano wawi yettudeɓe kamɓe foof ligguey muɗum mbaɗi o caggal muɗum ko kanko ñawowo o wi wonde ko ñawore makko pour ko fawata Donald Trump o yiiɗi ko ñande sappo e goho lewru juillet ɗum waɗa ɗum noon tugnade e toppitiɓe fate luwaji mbi wonde ko kanko Donald Trump ne wawi wasde arde ene wayno sogo juge o ene wawi fawde makko kala ko sikki ene handi ene jaari ɗum ɗon hande tugnade haralaɓe ko fate luwaji mbi wonde ko kanko juge o wawi omo jogui gueɗe tati option ngaji tati ɗi wawi wadde wawi wadde widde Donald Trump yo yaa probation ɗum noon probation firti ko wona rokke won dumunna taw safo ne arta toon to New York ene arta to bureau probation walla toɓe jamdiri taw kañum hoore mum ne wi ene setto wonde ko waɗani gueɗe kene bono probation muɗum ɗum ko probation wiyete dumundu muɗum noon ko kanko juge o kanko ñawowo dottat ɗum ɗon kanko ñawowo kadi on wawi wiide Donald Trump wonde ko fawa ko tawde ko gueɗe ko feloni ni ko noon ko toon to New York ko gueɗe kadi wona hewani dole no fewi on wawi woppude ɗum yaaha kono fawa ɗum kalis on wawi kadi wiide wonde ko kanko juge o kadi hande tugnade haralaɓe ko fati droit ji ko kali on wawi wiide wonde kanko Donald Trump omo sooka ɗum par ce que on wawi sogde ɗum moins ko famɗi ko fof ken won duuɓi nayyi siftinde noon capantati e nayyi toɓɓere nde o takande foof toɓɓere foof ne wayno ne wawi sogdemo kanko Donald Trump ken won duuɓi nayyi ɗum noon ko wawi wonde foof ko ñande sappo e goho lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ko nden kanko ñawowo o artata kadi huccita e avocat ji Donald Trump o huccita kadi e procureur pour hokkude ko woni ñawore makko ko jiida e ɗum noon e wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde ganduɗa historique ko hunde nde meeɗani yiyede e États-Unis gonnoɗo président walla gonɗo président takkede hunde waɗi bonande addede ne ñaawe kadi tawe kañum hoore mum kañum tooñi heddo kadi ne ƴeftane ñalawma kañum hoore mum honde ñawore fawete muɗum ɗum ko hunde hasere wonnande États-Unis ɗum noon ko ɗum waɗi oɗo saaha joni hono kamɓe surtout yen républicain ɓuuri hen hewde hen eɓene continue mettere mabɓe wiide wonde ko ndeɗo ñawore wona ñawore gongira gonga ko ñawore taw tambi ɗum ko fati politique ko kanko Donald Trump kadi ene wayno ɗon o yaltinno ɗon e tribunal ɗo o wi wonde ko ɗum ɗo ko laamu président Joe Biden e yimɓe kadi yiɗɓe wonde o wasa wonde candidat ko ɓen woni caggal ndeɗo ñawore ɗum ɗon noon siftini ɗon tan ko président mo États-Unis o jogaki doole no fewi ko fati e kala ñawoji mbaɗaɗe nder leydi nder état ji ko wayno no ñawore wonde New York ni ala kadi ko wawi hedde hen ko ɗum waɗi donc hono kanko président Joe Biden o jaɓani haalde kalɗon haala caggal nde fotti jayniyankoɓe toon to Maison Blanche donc ha hande nde ñande sappo e goho lewru juillet nde nden hawrata kadi kono heddi balɗe nayyi hono convention hono baatu mabɓe kamɓe républicain ji mbaɗata pour suɓade hol gonowo candidat ɗum noon kadi ko hunde hawnaki
fuɗɗima yiyede hannde hono kanko Donald Trump yimɓe makko puɗɗima kadi wadde campagne mawɗo pour surtout pour rendude kalis e kadi yimɓe makko supporteur uji makko ko ɓuuri hen hewde kadi nan continue ne kaala mbiya wonde ko ndeɗo ñawore wonani ɗumen haydara ko fate noon haralaɓe kadi ko kaali ko jaboto mbi wonde est ce que kanko Donald Trump continue wonde président so tawi o ñawama mo soke walla même hay so sokama walla probation waɗami makko ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sadio ni ko ñawaɗo ko felon noon ko neɗɗo ko criminel est ce que ɗum ɗon on wawi wonde candidat walla on wawi wonde président e nder tugnade kadi haalluji jaltuɗi toon to surtout gando gonɗo donc e tugnade oɗo karalla ko fati e droit kadi ko professeur mawɗo gonɗo ɗon to université Californie Los Angeles biyete Richard Hanson o wi wonde ko e constitution États-Unis ene wayno ala hen ko winda hen wiide wonde ko kala takkaɗo ko bonande walla même ñawaɗo bonande kañum hoore mum wawa wonde candidat ko fate en ardade leydi ndi walla hebde poste mawɗo oy ɗum noon ene wayno ko Donald Trump kañum hoore mum affaire mum yaltani hen kono noon e tugnade tan haaralaɓe ko fate politique wonde so tawi Donald Trump fawama wonde ene soke walla fawama probation ha hande ko criminel so tawi ardima leydi États-Unis ene wayno hokkata han kadi ko États-Unis image goɗɗo e ko fate en holno aduna fof darete États-Unis par ce que criminel fotani ardade États-Unis donc fate réaction ngaji ene wayno banggue démocrate e banggue républicain ji kam fof ene wayno goto men fof jiida holno jaɓiri oɗo ndeɗo ñawore toon to New York ɗum noon ko hunde ɗamini noonte ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni hono kanko président Joe Biden e Maison Blanche ɓe jaɓani haalde no fewi ko fate ndeɗo ñawore wonde toon to New York tawi kanko Donald Trump ancien président mo États-Unis o tawama ko coupable kañum wona 54 takke ko takka ko fati o violi luwaji New York e surtout kadi o violi luwaji élection ngaji hitande ujunnaji 2016 habruji men international hono toon to Sénégal hono kanko gardiɗo leydi Sénégal ene wayno waɗi jillu makko hande toon to Mali e Burkina Faso donc o idiri ko toon to Mali noon ene wayno o joddima hono gardiɗo laamu militaire gon toon biyeteno colonel Assimi Goïta ɓe mbawi joddade kadi mbawi haalde gueɗe kewɗe ɗum noon ene wayno no ardi toon ni ko hunde kadi symbolique par ce que o ardi ko kanko ko président cuɓaɗo leydi taw ko cuɓugol démocratique kadi wonde oɗo enne ko mbaɗɗo tenue muɗum ko militaire keptuɗo laamu ko noon e nder haalluji mabɓe kanko président Bassirou Diomaye Faye e kanko kadi gardiɗo leydi Mali ɓe kaali ko no fewi ko fati surtout henna jokkodiral jeeygugol ngal hakkude pongal gonnogal hakkude Mali e Sénégal holno wawete ɓamtinede ɓe kaali kadi gueɗe kewɗe ko fati surtout henna holno surtout julde taska fayande hono dammiri gummotonondi Mali holno wawete kadi wallirede e kadi surtout henna wawde hesɗitinde walla fewnidde lawol train gonnugol hakkude Dakar e Bamako ɓe kaali kadi mbi wonde kanko Bachir Diomaye Faye e kanko ko gardiɗo leydi Mali e gueɗe kewɗe kadi ɗe ganduɗa henna kanko mo woni annima ko oɗo saha joni artirde Mali Burkina Faso e Niger surtout henne fedde wiyetende CEDEAO donc hande tugnade article no haari sibabude jogade mo cukaku sibabude kadi o suɓedemo taw ko cuɓugol démocratique no ɓe mbiri ni e jogademo kadi kanko hoore makko wasdemo weltade surtout sanction ngaji baɗɗi seeɗi taw ko CEDEAO waɗata e leyɗele ɗe hono ɗeɗo ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ne wawi wallude ɓeɗo e ardiɓe leydi Mali ardiɓe leydi Burkina Faso e leydi Niger heɗanade mo so tawi o ñaguino ɓe garto fedde CEDEAO joni noon kanko Bachir Diomaye Faye o ɓenni ñalawma he toon to Burkina Faso ni kadi wawi fottu toon e gardiɗo leydi Burkina Faso ko mbiyata gouvernement transition hono capitaine Ibrahima Traoré ɓe mbawi haaldude kadi wostodiri kadi surtout jokkodiral gongal hakkude leyɗele ɗiɗi hono leydi Sénégal leydi Burkina Faso surtout kadi leyɗele ɗeɗo ɗiɗi foof kadi ko ene wayno ko ene cohli jokkodiral woni hakkude men Sénégal ko wayno gueɗe gummotoɗe nder maayo walla gueɗe nelde seeɗa caggal leydi taw ne mbawi rewde Sénégal ko way noon ko way wonde fof ene wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye kadi o wawi wostodirde kadi surtout e ardiɓe ɗeɗo leyɗele ɗi surtout ko fate tinnude kisal gongal hakkude frontiére uji hakkude Sénégal e Mali hakkude Sénégal kadi Burkina Faso ɗum ɗon ne wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o sakkiti kihiɗe ko toon to Burkina Faso
khabruji men international ton to Ukraine tungnade kadi khabruji gumri ton hono kambe Russie be mbawi kadi wallahi bomboji ton hande ton to wuro Kharkiv tungnade kadi ko yalti ton mbi wonde ko yimbe nayo maayi hen e kadi sappo e jeegom neɗɗo gañima hen ɗum noon ko kadi ene wayni ko caggal muɗum hono kamɓe ardiɓe États-Unis ɓe jamiri hono Ukraine naɓe yo kutoro misilaji ganduɗa bawɗi wellede to woɗɗi ɓe mbawi yamirde ɗiɗo misilaji yo kutore taw Ukraine wawi hutora ɗum nelde werlo ɗum toon to Russie kono noon tawanano ko nokkuji ɓadiɗi surtout Kharkiv ɗum noon kadi ene wayno ko communauté européenne surtout OTAN kañumen koyemen hannde jewtiɗen on jewti mbawi kadi wiide wonde ko kañumen koyemen ene kesɗitini joni han kadi permission wonande Ukraine kala kaɓirɗe ɗi jogui gummiɗo Europe ene mbawi hutora ɗum pour bomburde Russie tawde Russie ne continue bomba leydi mabɓe toon to Israël ha hande ene wayno ko haare wonde toon to Rafah ene continue no kanko Benjamin Netanyahu gardiɗo laamu Israël omo continue ha hande wiide wonde ko guerre toon to Rafah ko continue o ɗum ɗon donc ene wayno ko États-Unis ha hande wi wonde ko o natirani no Rafah no winomo natirni kono ene wayno ko yiya tan ko kanko bomboji ɗi continue omo werloɗi ala jogguiɗo toon kisal toon to Rafah donc ene wayno oɗo saaha hande o haali nder communiqué ji jaltuɗo toon to Israël hanki wonde hankkadi ko kanko contrôle Rafah foof donc banggue hirnangue e funnague rewo fof charde combat makko nan taari ɗum e kadi bomboji ala foto janata oɗo saaha joni ɗum noon ha ene continue famede hono kanko Benjamin Netanyahu o jaɓani ɗoftade yamirono ummi noon toon to cour international de justice pour wonde ko yo dartine surtout en haare wonde toon to Rafah nde ko ɗum waɗi hono kamɓe Hamas kadi nder konngudi jaltude toon to Al Jazeera ɓe mbi wonde koɓe jogorani joddade hankkadi Israël pour haaldude muɗum ko fati holno jaam dañirton toon to Gaza so tawi Israël dartinani bomboji ni toon to Gaza. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Thiousa ko ɗi habaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alhamis hawri ko 3 lewru mai hitande 2024 yen mbaala jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.